Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon. Hande ko ñalawma Sept hawri ko 14 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 habruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Guidoɗen habruji men ko habruji États-Unis d' abord ko siftinde tan oɗo ñalawma hande heddi ko balɗe 51 hadde woteji ngal ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 e siftinde on tan kadi en wayni ko kanko Kamala Harris kanko woni candidate démocrate en vice président makko mo suuɓi ko gouverneur Tim Walz gouverneur mo Minnesota banggue républicain ko kanko Donald Trump woni candidat républicain ko ancien président e kanko kadi mo suuɓi yo won jaadiɗo makko wiyete ko JD Vance on ko sénateur jeeyaɗo toon to Ohio. Donc siftinde on kadi woteji ɗi so mbaɗi ñande 5 lewru novembre goto maɓe fof yiiɗi foti dañde koko wiyete 250 électeur oɗon saaha wonata gañiɗo. Donc ɗum woni koɓe doganto ko donc jiida e ɗum e wayni ko tugui ñande kamɓe kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump ɓe manno débat hono konnguɗi ɗi kanko Donald Trump ɗi o haalno ko fate en wuuro wiyetego Springfield toon to Ohio. ene wayni ko konnguɗi ɗi hande waɗi battane bonɗe wonande kadi ɓeɗo yimɓe ɗanniɓe arɓe uuƴi ummiɓe toon to Hayti wona mabɓe ko wonɓe ɗo ko ɓooyi ko arɓe ko guila ko ɓooyi taw ko yamiraɓe yo garɗo e programme pour dandude koyemumen wonen kadi ko arɓe joni. ene wayni ko kanko Donald Trump ñande no haali no wi wonde ko won yimɓe wonɓe toon to wuuro wiyetego Springfield wiyama eɓene ƴefta dawaɗi yimɓe eɓe ƴefta ullude yimɓe eɓe ƴefta kala ko ganduɗa ko nehete eɓe ƴefta ɗum eɓe ñaama ɗum ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Donald Trump haali ɗum ɗon konnguɗi ɗiɗon konnguɗi noon ene waynani ko oɗo saha joni guila e comédien ji ha e journaliste uji e surtout kamɓe républicain ji ɓe haysinde wona ɗum ɓe jinno Donald Trump haala e campagne muɗum walla haala e oɗon débat par ce que ɓe jinno ko Donald Trump hutoro wawde toñde walla wawde yennude hono Kamala Harris tawde koye gouvernement Joe Biden jeeya ko fate caɗele immigration kono e wayno ɗiɗon konnguɗi ko konnguɗi ɗi gaddi déjà leñe makko gaddi kadi jikku mo ganduɗa kanko Donald Trump o joguino kadi e hitande ujunnaji 16 nde o haalata surtout walla ko adi ɗum surtout nde o ƴettoto kala yimɓe ɓe ganduɗa e taw ko immigré ji en jeyani ɗiɗon immigré ji o haalno wiyanno wonde ko yimɓe o fawa hen ƴettoje ɗum noon addi kadi caɗele mawɗe toon to wuuro wiyetego Springfield Ohio to e wayno ko tugui nden ha oɗo saha joni fuɗɗama yiyede wonde ko yimɓe kamɓe jeeyaɓe to Hayti yimɓe maɓe wonɓe hawnaki nokkuji won ko wayno bureau ji ko wayno hôpital uji ko wayno nokkuji liggeteɗi puɗɗima américain ji puɗɗima yande mumen yiyama kadi ɗeɗo balɗe kadi e tungnade ha hande ko reporta hono kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa wiyeteɓe Proud Boy ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa supportannoɓe Donald Trump yannoɓe toon to congrès hitande ujunnaji 2021 yiyama kadi yimɓe mabɓe hakke tugui 15 ha yimɓe 20 ene jaaha toon e laabi toon to Springfield ɗum noon ene wayno ko caggal mum nde police haalna yeehi to ɗiɗon nokkuji ronki yideɓe ɗum ɗo fof ene wayno ko gueɗe caɗele ɗe kanko Donald Trump konnguɗi makko kanko konnguɗi JD Vance yiyama kadi ene wayno ɗeɗo balɗe tati ɓennude hono hôpital uji ɗiɗi hen ene wayno wiyama bomboji ne nen toon donc hôpital uji ɗi mbaɗa évacuation ɗum kadi waɗi nokkuji kadi to mbiyata city hall ɗum noon ko mairie gonɗo Springfield e nokkuji kadi école aji kewɗi kadi sukaɓe kamɓe ɓeɗo haytinaɓe ɓe kuuli neldude sukaɓe mabɓe surtout wonde tawde koɓe hulɓinaɓe oɗo saha joni ko ɗum waɗi hono kanko maire mo Springfield kam haali o wi wonde ko Springfield naaɓe Ohio naaɓe américain ji fof ko jiiɗi ko yimɓe jiɗodira wona yimɓe gañodira donc ene wayno komo ñaagui yimɓe ganduɗa candidat ji ɗiɗo parti ji ɗiɗi yo ndeno konnguɗi ɗi kalata ɗi konnguɗi kalɗa ɗi noon kanko Donald Trump hande ene wayno ko kanko JD Vance eɓene continue haalde haalluji mbaɗi noon e surtout kadi ɗiɗon haalluji kadi ko yitama wonde ko haalluji postanoɗi e Facebook taw ko wona haalluji gonga surtout kadi postuɓe ɗumen e jeeya hen ko kanko Donald Trump mo wondi ɗeɗo balɗe tati ne walla ne ɓinɗo surtout guila ñande sappo
sappo e goho lewru septembre ɗum noon ko ñande manditare jangol New York ɗum ko hitande ujunnaji ɗi nogas ko donc manditare nde ɓe jeeyno kamɓe Donald Trump kanko vice président Kamala Harris e kanko président Joe Biden kam fof ɓe kawri toon to New York e kanko Donald Trump kadi oɗon saaha yiyanomo wonde neɗɗo debbo goto biyeteɗo Laura Lumo on kadi neɗɗo gañum hoore mum windino e hitande ujunnaji ɗiɗi e goho windi e kayitaji wi wonde ko jangol toon to New York ngol ene wayno yimɓe takkaɓe waɗ boniyankoɓe takkaɓe ɓe ɗum wona gonga ɗum ɗo ko ene wayno e bindi makko o wi ɗum ɗo ko laamu États-Unis kañum hoore mum yani e américain ji e bombi toon to New York bombi toon to Pennsylvania donc wawi wonde fof noon kanko Laura Lumo ko neɗɗo janggo walla neɗɗo bindo ko fati ko mbiyata controversie ji haaluji jiiɓiji ɗi godani bindoji ɗum internet donc ene wayno ko oɗo saha joni kanko e Donald Trump omo takki ɗum no fewi ɗum noon ene wayno ko Donald Trump kadi nder campagne muɗum to wonno toon hannde to Nevada Arizona o namdama ɗiɗon haalluji o wiya holko woni sababu omo gonɗini oɗo henna Laura Lumo surtout henna haalluji ɗi haalata wi wonde Laura Lumo ko supporteur makko e kadi ko neɗɗo joguiɗo haalluji ko haalata ko kanko o wawa haɗ ɗum ko haalata ko kono ko supporteur makko o wi kadi ko neɗɗo joguiɗo haqqille no fewi ɗiɗon haalluji noon e wayno ko kamɓe républicain ji surtout kanko Donald Trump yimɓe sehilaɓe makko puɗɗima oɗo saha joni yalti o haalde konnguɗi ɗi moƴƴani surtout ne wiide wonde ko campagne makko mono bonna ɗum e surtout kadi e wiide wonde ko hawnayi ko kanko hoore makko anni e makko joni ko bonnude parti républicain o surtout henno ko jogor wasi gagnade o donc bonnana républicain ji ɗum fof no wonno ɗum noon ɗiɗon konnguɗi hanki fuɗɗino haalde ɗum hiccanki ko kanko biyeteɗo Marjorie Green Taylor jeeyaɗo toon to Georgia kono noon yiyama kadi hono Lindsey Graham kañum hoore mum ne haala commentaire uji mbaɗo noon wi wonde ko oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji ɓe pooti jogade hankkadi courage cuusal ɓe kuccita e makko kanko Donald Trump mbiyata wonde ko haala ko waɗata ko wona hunde moƴƴere donc saɗa wawa dartade ene wayno oto bonnu parti mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ɗiɗon haalluji nene kamɓe kanko Donald Trump e kanko JD Vance ene wayno ha hande ɓe calima o puddi ɗiɗon haalluji donc ɗum waɗi ene wayno haytinaɓe wonɓe toon to Springfield e ponno rendude toon hannde ɗum noon ko sababude kullol ɓe jogui oɗo saha joni ɓene tooñe ponno rendude pour mbaɗa kamɓe koye dental mabɓe pour sensibiliser hakkude mabɓe ƴewde kadi ɗiɗo haalluji holno ɓe dartinirta ɗum kono noon sababude kadi menace uji ɓe dañi wonde ko hawnaki ma bombe werle mabɓe walla ko way noon ɓe kayiti wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe haytinaɓe kamɓe kadi réfugié walla immigré ji d'une façon générale wonɓe e diwanuji ko wayno Florida ko wayno kadi ɗo e Ohio ɗum ñaññiji joni ko ɗum waɗi kanko presse coppitiɗo ko fati communication toon Maison Blanche ko mbiyata presse secrétaire biyeteɗo Karine Jean-Pierre kadi kañum hoore mum ko origine mum ko haytinaji américaine nder conférence hande nde o yaltinomo kadi mo huccide journaliste o holli o wi mettere makko mawde ɗum noon surtout wona communauté haytinaɓe tan ko communauté ji bawɗi wonde foof minorité ji bawɗi wonde ɗo foof sene tooñe ɗum ko hunde ene foti e hulɓinde amérique naɓe foof ko ɗum woni kanko président Joe Biden e nder kadi pottital ngal waddi toon hanki toon hande kadi toon to Maison Blanche ɗum noon ko pottital yimɓe club américain taw ko ɓaleɓe o wi wonde ko ɗiɗo haalluji ɗi Donald Trump haalata e gueɗe ɗe waɗata ɗe ene foti dartade par ce que ko hunde nde ganduɗa ene wawi wonde sababu yimɓe maaya hen walla ko way noon donc ko fama tan ene wayno ko hande ene wayno Donald Trump haalluji muɗum e kañum e candidat adjoint muɗum walla jaadiɗo muɗum o nene continue waɗa ko wiyeteno battane bonɗe wonande américain ji walla wonande même campagne makko ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump kadi ene wayno hannde kadi o arti kadi ɗeɗo balɗe ɗiɗi kadi o yennude hono Taylor Swift sababude kañum hoore mum wi wonde ko sponsorisé walla jaaɓi koko watanta Kamala Harris o wi wonde kene woni ko kanko o andani o andani hono Taylor Swift o meeɗani heeɗade ɗum o meeɗani andude ɗum fof noon ko bonnide ɗum kono ene wayno ko yiita tan e wonde ko kanko hoore makko ñande nde ɓe kotirima ɗo intelligence artificielle ɓe mbaɗi hen photo ji Taylor Swift ɓe ɓurni ɗum simsaji walla laafaji maga biyen wonde ko Taylor Swift ene wayno wi koko supportata
e ɗum ɗo fof noon ene wayno ko so tawde tawle suufi yalti kañum hoore directement haali kala ɗiɗon haalluji e kadi e nder pottital ngal wonno kanko tawle suufi o ñaguimo wi kala yimɓe mo ganduɗa rewɓe makko o mbiyata fannuji makko kala keɓɗe duuɓi sappo e jeetati ene wawi wosoyde yo ya winde yo pour wota ko yaaci ɗum noon firti wonde ko hawnaki ɗum ɗo kadi ma ɓeydu kadi musiddeɓe kamɓe républicain ji surtout kadi eɓene continue oɗo sadio ne ɓe ƴetto hono tawle suufi to banggue makko kanko Kamala Harris o fuɗɗima joddade hannde hono CNN ɗum noon ko toon to Pennsylvania siftindon tan ko ɗeɗo balɗe fof woni ko Pennsylvania kadi ko état mo ganduɗa nangaɗo kañum hoore mum ko état kamɓe républicain ji e démocrate e poɗodir kadi ko état mo ganduɗa so tawi kanko Kamala Harris o dañi gagnade ɗum kadi ma wallum Pennsylvania ne jogui ken won sappo e jeenayyi électeur ɗum noon ko ene wayno ko mon hebbin tan koyde donc tugnade sondage uji dendinaɗi hakkude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ɗum noon ko état ji ko wayno Arizona, Georgia, Michigan, Pennsylvania e Wisconsin ene wayno ko kamɓe fof ɓe goɗɗodirani ton so ƴeewama joni Arizona kanko Kamala Harris o jogui 46,3%, kanko Donald Trump o jogui 45,5%, toon to Georgia Kamala Harris jogui 46%, Donald Trump ɓuurimo seeɗa 46,5%, toon to Michigan Kamala Harris jogui 46,7%, kanko Donald Trump o jogui 45%, toon to Pennsylvania oɗo saaha 46,3% Kamala Harris jogui hono kanko Donald Trump o jogui 45,7%, toon to Wisconsin Kamala Harris jogui ko 48%, kanko Donald Trump o jogui ko 45%. ɗum woni sondage uji ɗiɗo sondage uji noon firtani wonde ko ɗi kaali foof ma woni gonga hen sahaji ne wawi ɓadade donc wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni koɓe ƴewata oɗo saha joni siftinde on tan goto mabɓe yiiɗi ko 1,770 électeur nde wawa gagnade siftinde toon électeur uji ƴeeweteɗi ɗi foof hawrata ko 5,37 électeur ɗum woni collège électoral mo États-Unis. donc siftinde on kadi onon kadi heɗotoɓe oɗo journal kala mo windetaki ne foti winditoyade so tawi heddima lewru holde foti windetade nde won état ji jaɓata kadi mbinditoɗa won état ji noon hay ñande nde worte nde neɗɗo ne wawi arde windito ko jiiɗa e ɗum noon goto kala kadi jiɗɗo andude so état muɗum sene jogui ene yamiri woteji yo mbaɗa yo gote law ɗum noon jomum yo yaa toon to nokkuji ɗi woni ɗo ene yaata mairie oɗon nokku ƴeewa namdade sinon ene wawi yaade internet yaha ko mbiyata vote .gov ƴeewa toon waɗa hen état muɗum pour ƴeewa so tawi ene wawi winditade par internet walla ene wawi kañum hoore mum dañde kayitaji nelde mum sen ɗi wadde law sinon ko siftinde woteji ko ñande 5 novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Ukraine e Russie ene wayno ɓe mbawi wostodirde hannde oɗo ñalawma prisonnier ji nangunoɗi toon to Russie taw ko Ukraine naɓe walla nangunoɓe toon to Ukraine taw ko Russie naɓe ɗum noon e tugnade habaruji gomriɗi toon to radio France international kamɓe Ukraine e Russie ɓe mbawi wostodirde kene wona 1,600 prisonnier ji ɗum noon ene wayni ko kamɓe Russie naɓe ɓe nanguno e kamɓe Ukraine naɓe ɓe nanguno ngal ɗo gossodiral noon koye kamɓe maslaha mabɓe kamɓe émirat arabe uni kamɓe ndewi ɗon ko jiiɗa ɗum ɗon e wayno ko kamɓe Russie naɓe kadi ɓe mbi wonde ko hannde ɓe mbawi kadi heftude wuuro woto wongo toon to région gonɗo Donetsk ɗum ɗon fof ko peeje ɗeɓe goni oɗo saha joni pour continde hareji mabɓe contre militaire uji Ukraine naɓe ko jiiɗa ɗum noon hono kanko président Putin konnguli ɗi haalno heccitayel sibabude botuji gonɗi oɗon saha toon to maison blanche hakkude kanko président Joe Biden e kanko premier ministre mo Angleterre Keir Starmer ene wayno garnoɗo toon to maison blanche ɗiɗon batuji hawnaki e tugnade kadi kanko président Putin ko haalno o wi wonde ko sibabude Ukraine continue men namdade hono leyɗele Europe surtout yen kamɓe jeeyaɓe OTAN Ukraine yo yamira hutorade missilaji ɗi heeɓe mabɓe taw missilaji ɗi ne mbawi attaque de toon to leydi Russie ɗum noon e tugnani hannde ko États-Unis haali konngol kadi neɗɗo jeeyaɗo toon to ministére des affaires étrangères mbi wonde ko États-Unis ma continue wasde nadde guerre gonɗo hakkude Russie e Ukraine par ce que hay neɗɗo muɗum goto jogorani neldu toon kono noon kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ne Ukraine ne wawi hutorade pour défendude hoore muɗum walla hadde leydi muɗum naatede kañum ma walla ɗum ɗum noon ko wawi wonde fof andaka taw oɗo saha joni so tawi
ɓe jogori wiide ok wonde Ukraine wawi hutorade ɗiɗo missilaji e tumnade konngudi ɗi o haali kanko Putin o wino wonde ko ɗum ɗo ko ligne rouge donc ligne rouge hen wayno yimɓe hewɓe jandiyankoɓe mbi wonde ko so tawi Ukraine yamirama ɗum ɗon kanko wawi hutorade ko wiyete armement makko nucléaire ɗum ɗo fof noon wonande États-Unis kadi wonande kadi yimɓe ɓe jaɓani haalde ɓe mbi wonde ko kala ko Putin haalata ko fati armement nucléaire ene wayno kadi leyɗele OTAN e leyɗele goɗɗe ɗe kadi jogui ko ɗum ɗon kono defande hoore mum e wayno e tugnanɗo ɓe kaali mbi wonde ko kanko Putin woni tan koye wakkati kono noon affaire nucléaire hay goto mabɓe ni kamɓe Russie naɓe ni kamɓe yimɓe jeeyaɓe OTAN hay goto mabɓe jogorani hutorade ɗum ɗon toon to Uganda hannde ñalli toon ko mbiyete Ganaysi oɗo suka debbo baranoɗo toon oɗon suka debbo biyeteɗo Rebecca Cheptegei kadi ko neɗɗo mo ganduɗa tawanoɗo picirloji Jeux olympique banno toon to Paris ɗum noon koye wuuro kadi toon to wuuro wiyetego Bukuo o wara ɗum noon banggue funnague leydi ndi tugnade hannde habaruji gonɗi toon ko mayde makko ari ko caggal kadi nde kanko hoore makko ɓanndu makko waɗa essence rufa e ɓanndu makko donc suuma haw hooñi enquête aji ɗi kolli wonde ko sehil makko gorko mo wurduno ne wayno ko wan warimo ɗum ɗo kadi hannde addi toon mettere no fewi addi kadi jurum no fewi sibabunde mayde makko ñande 5 lewru septembre e wayno ko hannde kadi ɓanndu ndu adda pour kanko hoore makko mo ubbe ɗum ɗon kadi addi pelle kewɗe ɗi ganduɗa rewɓe wonɓe toon to Uganda e aduna fof pour kadi continue habde e kala ko fati fitinaji contre rewɓe walla ko fitinaji contre ko wiyete yimɓe ɓuuraɓe toon to Mali ene wayno ko tugnade kadi habaruji gonɗi to Radio France International ene wayno ko janggu bonnongu toon to wuuri wiyete ko Tinzawuten ɗum noon ko banggue rewo leydi Mali ɗum koye mayirde lewru juillet ɓennuɗo tawa oɗon saha wiya yimɓe heɓe maayi hen tawa yimɓe mayɓe ne jeeya hen mercenaire uji jeeyaɓe e groupe Wagner en tugnade habaruji gumini toon caggal nde enquête waɗi wonde ɗiɗon mercenaire uji mbaɗa toon doole men ko wonnoɓe umminoɓe toon to Libye tugnade ha hande habaruji Radio France International mbi wonde ko kanko biyeteɗo Marshal Haftar commande walla won kanko jimno e ɗiɗon militaire uji gonɗo toon donc kanko woni joguiɗo contrôle toon oɗon groupe toon to Libye kanko biyeteɗo général Haftar o ene wayno ko kanko confirme ɓeɗo koye militaire uji wonnoɓe toon to Libye toon to Sénégal caggal nde kanko gardiɗo leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye nde huccite donc caggal nde kanko Bachir Diomaye Faye hucciti e Sénégal naɓe ñande 12 lewru septembre o wi wonde ko ene wayno ko sammini assemblée mabɓe national sibabunde caɗele laamu ko jogui guila nde ɓe gaari pouvoir pour wadde programme uji mabɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko Bachir Diomaye Faye omo jogui caɗele kewɗe siba tugnade kadi e ko Sénégal bindi caɗele ɗe ne jeeya hen hono kamɓe alliance goto mbaɗaɗo oɗo saha joni tan waɗi kene wona jeeɗiɗi parti politique ɓeɗon fof mbi wonde ko oɗo saha joni kadi ko gummini haare pour haare nde pour ƴewde contrôle ko fate en ko mbiyata processus électoral ɗum noon ko ƴewde kala ko fate élection ngaji garoji ñande 17 lewru novembre ɗum noon ko oɗon date ko kanko Bachir Diomaye Faye wi wonde ko woteji poti wadde pour suɓade sarɗiyankoɓe donc ɓe mbi wonde donc hadde ɗiɗon woteji wadde kala no woteji ɗi pewjirte e woteji ɗi kadi no mbaɗirte ɗum ɗo fof rende ɗum hono wayno ko kamɓe ɗiɗo partiji kene won 17 formation parti politique mbawi kamɓe fof yantude wadde fedde wotere ɗiɗon partiji ñi ene jeeya hen ene jeeya e ɗiɗon partiji hono kanko biyeteɗo Amadou Ba gi oɗo saha joni kanko hoore makko yimɓe rewɓe makko en jeeya hen Idrissa Seck jeeyaɗo Rewmi en jeeya hen Aminata Mbengue Ndiaye ɓe jeeyaɗo PS Khalifa Sall tahawu Sénégal Anta Babacar Ngom ARC Aissata Tall Sall Osez l'Avenir Thierno Bocoum Agir Abdoulaye Baldé UCS Ibrahima Hamidou Dème Éthique Pape Diop Bok Gis Bougane Gueye Gomsa Bob Mamadou Massali UNR Ali Ngouille Ndiaye Coalition Ali 2024 Helentine Sept Moussa Tine Adda Pencho ɗiɗo fof ne jeeya hen ɓe mbi kadi source o kadi haali wi wonde ko hono walla parti gonɗo ɗon no pouvoir biyeteɗo alliance
Pulaar république mbiyata APR mo Macky Sall arduno ɓeɗon kadi jeeya e oɗo mouvement ko wawi on fof mbi wonde ko koɓe goyti oɗo saha joni ko guila ɓeɗo laami ha oɗo saha joni kamɓe laamiɓe meeɗa noddude partiji gonɗi opposition partiji gonɗi e leydi Sénégal pour ko mbiyata wadde concertation ɗum ɗo fof ko hunde wonde fonde waɗede ko wawi wonde fof woni oɗo saha joni haqqillaji mabɓe kucciti koye woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre ɗum noon kadi ko pour rende ɗiɗon woteji kala ko laaɓani hoto waɗede hen cakkiterɗen habaruji men ko toon to Palestine e tugnadi kadi ko Al Jazeera holli ken wonna ujunnaji yimɓe mbawi kadi rendude toon to Tel Aviv ɗum noon kadi ko seppude wonde fortude kadi laamu Israël surtout kanko Benjamin Netanyahu beela o wawata signinde kayitaji pour beele ko fate jamne dañe toon e surtout yimɓe mabɓe sokaɓe ɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa Hamas en nangui ɗumen beele mbawa oppede ɗum noon wayno ko kamɓe sappoɓe ɓe gonno toon ko yesso surtout état major mabɓe e kadi kuɓeje kewɗe taw laamu kanko Benjamin Netanyahu ko bureauji mabɓe ɗum noon kadi ɓe jogui slogan ji ɓe mbiya wonde ko premier ministre Benjamin Netanyahu e kañum e yimɓe ɓe wondi ɓe ko kañumen goni toñɓe on oɗo saha joni en poti jabde signinde kala ko fate jaam beele dañe toon to Gaza ko jiida e ɗum noon e tugnade ha hande Al Jazeera ko haali hono tugnade ministre toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza e mbi hande tan e oɗo ñalawma hande hono Israël naɓe mbawi bombarde wuuro wongo toon to nokku biyeteɗo Beit Lahiya ɓe mbaɗi hen kono wiyno nogasi jeegom neɗɗo hande tugnade habaruji gumi tan mbi wonde ko guila guero fuɗɗi ñande 7 octobre ha ɗo jarten ɗo eɓe mbi ko 4 ujunere e temedere 1 neɗɗo maayi ɗum noon palestinaɓe maayiɓe sibabude bombardement ji gonɗi toon wawi wonde fof ene wayno Israël ko ha hande dimata wi wonde ko mayira ko ujunere e 139 neɗɗo ɗum ɗo kadi tugnade kadi CNN ko haali mbi wonde ko oɗo saha joni aɗa wayno chiffre uji yimɓe Israël naɓe mayɓe ɓuuri ɗon ma hawnaki kene wona 5 neɗɗo taw ko Israël naɓe soldateɓe maayi e sibabude ndeɗo haare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Seck ɗi habaruji jogon noon hande oɗo ñalawma Sept 14 lewru septembre hitande 2024 en mbaali jaam on jarama